الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بندرابي جول بتدب مجيبي on calminama on jurama on jamanama on duwanama ko adi fof mbiɗa wasu ene hoorem e hulde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala hande ko jeeɗiɗi yaawa ene hawre talata capantare go lewru maris en mbino e darsuji men ɓennuɗi on mo yurmota ko yurmetake mbiɗa ya yurmo gonɗo e leydi gonɗo e asaman yurmama woni jomiraɗo subhanahu wa ta'ala nde yummen Aisha takka bonande ene jeya e takkuɓe bonande biyeteɗo mistah kureji Aboubacry en Aboubacry nafqannomo kañum rakkannomo kalis ko ñaami ko yari ko holtiri Aboubacry wallahi mo wonta rokko oɗo gorko baade tan o haali ko e yummen Aisha ɓiyam e giɗo al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wonta waɗa Allah wimo ay umido asman wala yatal ulul fadli minkum wasa'at an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin والمهاجرين في سبيله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم لا إله آية جرم من النساء بين واحد من النساء إن بين من دكرا كارن فربة مسكينة أنجدا يافد أبو بكر بديد يافد أبو بكر روتي كركن نوكو وتركودم أي منيال أبو بكر مي جانتونا ما نينام بندم ديدم ما سر ما نيس قصة الأحنف بن قيس بيبو أحنف أنكم منيال مانغال hornda jaadum o wi gotol mbede jodde Qasim Qais ben Asim o mbede jodde mum mo jodi hakkunde galle o mo rendini koyde o mo habbi dum o wi ha sukaabe idi do ngari hen goto ene wara goddo en tonga hol kalo Qais ben Asim halar no ahna ben Qais halar o wi bireede Qais ben Asim o mo jodi sukaabe dido gadda hen gorna wara goddon tonga barado o ko biyiko bardo o ko bi minyikol bi mawniko o waylani jonde makko o don gandi ko wi la ilaha illallah muhammadur rasulullah o wi bi minyikol bi mawniko bardo bi o a wofi jome a taji en damma a wari bi bamma a weddima hoore ma laanyal ma a usti besnguma o wi jette temedere ngeloba totton yummako jom sudu makko de o yummon jeya ka do en wana emen jeya ndokke mo temedere ngeloba wona diye makko o wi biyi ko jetto minye walla mawne ya ubboydum la ilaha illa allah muhammadur rasulullah o waylani jonde makko do jodi biyi ko ne wara bi bamum ene wari dum o wi ni jimi odo kawis gelden minne jangumi munyal bandirabe sehla wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbun an yaghfira lakum en jida Allah yafo en ngare jaapodiren hade yaawa feccinde mbasen yaafede wala hawla wala quwwata illa billah e foroje de tellinen bandirabe sehla ngare ko tan hakkilaji men talkidi yon nafane corona pibidi foroje de hande o wonno biir haada juuriyo ada wakkilno e makko o yelma kara ar hada ma rabdemo ada jokke makko be ma hara arsa ya salmina mo salo hade ma rabde mo dogen pento Allah tillen fotoje de ya wonon ara malaikaaji jurmene naata galleji bo aje galle mun so fotoje de wala hawla wala quwwata illa billah ha joni koy darsu men ko faare salligam wonden bandirabe julbe yidbe al mustafa sallallahu alaihi wasallam mayen kal tobbe nayi so Allah jabi kimmude on pindo ene wonde janayba no wonde janaba o buncine ndiyam do tufnde bubudo o adana e maayo walla cangol o buncini hen so tawi o anni yi ko lootade janaba o dañi lotgal janaba hayso sorbikinaki hayso wufjaaki won wiibe yo wufjo o sorbikino kono wiyama hayso ba tan o anni yi ko loota janaba buri tentude e salligi o dañi janaba lotgal o dañi salligi on gardo pindo subaka wonde janaba o naate ndiyam o naate geej o naate maayo o lumbi o mo anni lotade o dilki bandu makko o yiggi bandu makko o dañi ha sukudo makko fo leppi o lohri ma janaba on don bandirade debbo pindo ene wonde janaba o suwa lotade o fiilima joni somo lohro ko lohro ko adi fof lotade janaba e lotade fiilede hono buri tentude
ɓuri tengtude ko lorade janaba ko lorade fiileru sabu hol son sabu hol sababu gonduɗo e fiileru hayso laaɓi hayso ƴiƴam dartima so loraki joom galle makko wawi yettade mum gonduɗo e janaba noon joom galle mum ne wawi ruttade mum laabi ɗiɗi ha laabi tati ko wawi wonde foof bandiraɓe sehilaɓe eynam ko ni wayi gonduɗo e fiileru gorko makko yettotako hatta yataharu haw laaɓa gonduɗo e janaba noon joom galle mum ene wawi yettade ɗum noon anniyoɗa lorade fiileru caggal ɗum lortoɗa wona juuluma selli janaba ma selli woni a lootima aɗa ɗi tu eɗen noon a lootima fiileru kada a lootima janaba eynam on ɗon yummiraɗo walla denɗiraɗo walla keyniraɗo bawɗo wonde foof omo laɓɓina cukalel o memi farji cukalel o hesɗirin to sallige makko sabu nela sallallahu alaihi wasallam on memɗo farji tawi ala ko fali ɗum tuuba ala ɗon sarbet ala ɗon oɗo o hesɗirin to sallige makko on ɗon laɓɓino cukalel o memi farji mum o wattata sallige makko eynam toɓɓere nayi ɓirnde kala kene bonna sallige ene bonna tamuye bonnata ɗum ko bonnata sallige ko aɗa taami sababu o natti hankadi a salliginto aɗa taamino a dañi ndiyam tamoye ma hankadi boni taw ko ndiyam hannoma wasdema ndiyam so tawi waɗma tamade an ka sellade a wamemde ndiyam kala kene bonna tamoye ma wonata kene bonna sallige ma ko ɗum bonnata ɗum ma woni hendu yalti walla jeehi dow wuuro walla memti farji mum ene mbiɗene walla ɗanima ɗo ngol kono tamuye ko sari wima ya tamo sallige ko sari wima ya sallige no ɗiɗo foof ko jamaro sallige ɗum noon bonnata tamuye koko bonnata sallige ko aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum fastaghfiru innal ghafurur rahim